KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade koppareeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka koppareeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jokli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, aamtuɓe yeeɓde Ayaw Pin TV, ɗo mbaawɗon wonirde kala, e ɗo wonde kala, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Caggal nde njettuɗen Geno, jurumdeeɗo, jurmotooɗo, jaafotooɗo, waɗa wona golla jaɓe. Njuulɗen Nelaaɗo makko, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En njetti sababuuji ɗi kala, sababu wooda no keewɗen wiide ni, ko sababu ko jiknaaɓe ɓe, yaaɓe ɓe, yo Allah wattan foftorde maɓɓe, heddiiɓe yo duuso ɓooy. Sababu goɗɗo ko arde ɗo humnude aadi hakkunde men e yeeɓiyankooɓe men ɗo mbaawi wonde kala, Lewral Pina Abou Samba Diop e galle muɗum, walla e galleeji makko, ɓe calminaama, ɓe njuuraama. Ɗo mi calminten joom galle o, miñi ko en mawni ko debbo en gorko suka e mawɗo. En ñaagiima Allah jam e kisal e maɓɓe, e men enen kala e juulɓe. En njetti denndaangal yeeɓiyankooɓe wonɓe ɗo leydi caggal leydi kala. En calmini ɓe, en njuuriima ɗumen. Yeeɓooɓe ɓen wonɓe funnaange, hiirnaange, sahel e ɓaleeri. Yeeɓooɓe men wonɓe Afrique, Amérique, Asie, Europe, Océanie fof calminaama, njuuraama. En njetti Allah kadi, en njetti karallo o, hono ɓinngel men Alassane Sow, ñaaganaama balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Nde wonnoo so weli yeeɓde walla weli heɗaade, ko kanko heedi caggal. En njetti Allah kadi, en njetti ɓinngel men, musidɗo men, hono Elimane Ngaydo, mo keewɗen waddude yeewtere e kala sahaa. En ngarii humnude hakkunde men e yeeɓiyankooɓe meɗen. Elimane, a salminaama, a juuraama, jam e kisal e ma. A salmitaama, Baba Amar. En calminii banndiraaɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi haa e caggal leydi. Kamɓe fof en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. E ɗum mbiɗa ni kadi, en njetti kadi e haralleeɓe woni yeewtere nde. En njetti ɓe no feewi, kamɓe kadi ɓe calminaama. No mbiɗa ni, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Enen ne en pirtaani aadi, kamɓe ne yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinji TV, kañum en ne pirtaani aadi. No mbiɗa ni, en ngarti e yeewtere men, walla mbiyen yeewtere maɓɓe nde ndennduɗen e maɓɓe, woni Njanngen Pulaar. Ɗum noon, hannde kadi en ngarti e mbaadi kesiri, walla mbiyen ngannduɗaa hoore ma ko haa jooni en njaltaani Njanngen Pulaar. Ɗum noon, Baba Hammat, e kadi a yewnanooma, ne wayno en mbayni ɗo no feewi, kono kadi ko noon, ko haajuuji aduna, kadi e dillo dillo leydi ndi, nde fof ne jeyaa heen. En njetti kadi banndiraaɓe yeeɓooɓe yeewtere nde, ne mbaɗa heen, ngadda heen miijooji mumen baɗɗi faayiida. En mbeltaniima ɓe no feewi, no Pulaar wiyata ni, ko cakkondin lar defoowo, kamɓe fof en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. Hay hannde, ngarteten ko yeewtere men, e kadi e dow winndannde wonnde. Hannde ɗum tawi hannde alaa e sago tableau yehe, enen fof ngannduɗaa hoore ma hannde ngonɗen ko janngooɓe. En ndenndinto naamne men tan, so en parii kanko Baba Hammat, o yaha to table to, walla mbiyen o yaha to tableau to, ngam kadi o faccirina en naamne ɗe. Ko adii ko fof, naamnal men, walla mbiyen naamne men, puɗɗortoɗen, holko woni silo hijjeewo? Holko woni silo hijjeewo? Holto silo hijjeewo fawi? Mbele hijjande, malla hijjande kala fuɗɗortoo ko alkulal muumal walla laamngal? Mbele hijjande ene waawi sakkitoraade alkulal muumal? Eyi, a jaaraama, Elimane. No mbiɗa ni, en ngarti e winndannde men Njanngen Pulaar. En njetti Allah kadi nde ngadduɗaa ɗee ɗoo naamnde, njeewtiden musidɓe ɓe. Mbiɗen enen ken almudon tan, kadi njiɗɗen ko ɓe ngarta e kala sahaa e ko mbatten ko, ɓe caatoo en, kadi ɓe kaalana holko ɓe njiɗi. Ciftinen tan wonde holko woni konngol. En mbino konngol ko doggol kelme juɓɓondirɗe loowɗe miijo timmungu. En mbino noon ko ɗum woni konngol. Tawde noon yumma o ko helmere, alay sago, alay sago ngannden holko rentata wona helmere. En mbino to dow ko geɗe tati jannginirte e ɗemɗe ngenndiije ɗe kala. Holɗen geɗe? Ko alkule ɗe holno ɗe mbiyete, alkule ɗe holno ɗe mbindirte, muumal e laamngal so ndi holko janngata. Ko mbo sikki ko ni mbinoɗen ko ɗum woni ko janngete e ɗemɗe ngenndiije kala. So en ngarti e namde ma, alay sago, ngarteten tan ko holko woni silo hijjiyaw. Taw holko ko adi sa wiyama silde, an Eliman, holko pamata e silde, silde hunde, holko pamata hen? Silde hunde ko hunde rennude, cila ɗum, ceernda ɗum. Yeru comme ça, so dokki yeru hannde wiye dammuwol, sil dammuwol ngol. Ko tagi dammuwol ni wiya ye sil koko rendi, ya seeru ɗum, cila ɗum. Yeru mbaɗa ɗum comme no genre kala ɗo jokkande woni. Mbaɗa ɗum gane gane. Mbaɗa ɗum gane gane, ceernda ɗum. Ande kam ɗum ɗo kam serti woni a sili ɗum. Eyi. Eyi. Eyi, wadde no mbiɗa ni ko noon. Wadde silde hunde ko wadde ɗum gane gane. Wadde silde helmere ko feccude ɗum e daaɗe. Wadde silo hijjewo ko feccude helmere nde e daaɗe, woni hito ko nanata ko. Wadde sen njehi to alluwal to, cilen ɗeɗo kelme. Cilen helmere wattude. Wattude. Cilen helmere juulde. Cilen helmere koolaaɗo. Cilen helmere arde. Ɗeɗo kelme eɗen poti silde ɗum. Mbiɗen silde helmere ko feccude ɗum e daaɗe. Wadde, wattude, wat. Ɗo joni, wat o, nani? Tu, nani? E de. Tawi ko juulde, aɗa nana juul, aɗa nana de. Tawi ko koolaaɗo, aɗa nana koo, aɗa nana laa, aɗa nana ɗo. Ar, aɗa nana a. Ar, aɗa nana ar, jaafoɗon. Aɗa nana de. Joni noon, ɗum ɗo, o wo ko muumal, o ɗo ko laamngal, o ɗo ko muumal. O ko muumal, o ko laamngal. O de ko muumal, e o ko laamngal. Ɗo juul ko muumal, laamngal, laamngal. De o ko muumal, e o ko laamngal. Aɗa heddi ɗa muumal, a? Juul, loho. Loho. Wona o, o ko, e ko muumal, e. Ko muumal. Muumal woni je o, u, u ko laamngal, laamngal, lo o ko muumal. A jaaraama. De o, de o ko muumal, e o ko laamngal. Ko, ɗum ɗo ko muumal, ɗum ɗo ko laamngal, ɗum ko laamngal. Ɗo ko muumal, ɗo ko laamngal, ɗo ko laamngal. Ɗo ko muumal, o ko laamngal. Sen e nano ko nanondira, alaa helmere fuɗɗortoonde alkulal laamngal tawi wonaa kojo mbeewal. Alaa e sago won laamngal woni ɗo, lomto ɗum kojo mbeewal. Wadde muumal, laamngal, muumal. Ɗo ko muumal e laamngal. Wat ko hijjande, tu ko hijjande, de ko hijjande. Ɗo ko muumal, laamngal, muumal. Ɗo ko muumal, laamngal, ɗo kadi ko muumal, laamngal. Ɗo ko muumal, u o ko laamngal, laamngal, le o ko muumal. De o ko muumal e laamngal. Ko o ko muumal, laamngal, laamngal. La o ko muumal kadi, laamngal, laamngal. Ɗo ko muumal, laamngal. Ɗo ko muumal, laamngal, muumal. De o ko muumal e laamngal. So a ƴeewi e kijjanɗe Pulaar, teskaama, en teski heen ko ngaddinaaji nayi woni silo hijew jogii ko kijjanɗe nayi. Hol ɗeen? Ko muumal, laamngal, muumal, won ɗo woni he, muumal, laamngal, muumal, eɗen nani. Hijjande wonde nde ko muumal, ko muumal, laamngal, laamngal. Hijjande wonde nde ko muumal, laamngal, laamngal, muumal. Hijjande nayaɓere nde ko muumal, laamngal, laamngal. Ɗe kijjanɗe nayi ngoni e Pulaar. Muumal, laamngal, muumal, muumal, laamngal, muumal, laamngal, laamngal, muumal, muumal, laamngal, laamngal. Ko ɗum tagi wadde holliɗa kam, alkulal laamngal fuɗɗorta koye hoore konngol. Alaa. Kala no jiiɗa alkulal laamngal, muumal no addoto ɗum. Muumal woni muumal ngal winndaaka woni kojo mboowal. Mais hakko ko muuma. Koko muuma, eyi. Eyi. Koko muuma, alkulal muumal ko muumal. Jooni noon so tawi ɗum ina ɗo alaa e sago, lomtina ɗum kojo mboowal. Kojo mbeewal. Sa teskiima ɗo, e namdal ma naane, alaa fof, ƴeew jooni ko muumal, laamngal, muumal. Muumal, laamngal, muumal, laamngal, laamngal, muumal, muumal, laamngal, laamngal. Ndeke, hijjande ine wattindiro muumal, ine wattindiro laamngal. Kono adortaako alkulal laamngal. Hijjande ene wona muumal, laamngal, laamngal, muumal. Ene wona muumal, laamngal, muumal. Ene wona muumal, laamngal. Kono wonta laamngal, muumal. Alaa. Wonata. Kala nde jiiɗa laamngal, alkulal, no wiyetee? Kojo mboowal. Alkulal muumal, kañum addoto, kañum woni yeeso muɗum. Kañum woni yeeso muɗum. Haa ko ɗum tagi, mbiɗen ko ɗe nayi tan, ko muumal laamngal muumal, muumal laamngal, walla muumal laamngal laamngal muumal, walla muumal laamngal laamngal. So a ƴeewi ko cilɗen ɗo ko fof, nani yalti e ɗum, e ɗeɗo ɗumnaji. Eyi, woni hijjande kala fuɗɗorto ko? Hijjande kala fuɗɗorto ko alkulal muumal, kono ene waawi wattindoraade muumal, ne waawi wattindoraade alkulal laamngal. Mi anndaa so tawii mi jaabiima naamnde ma. Ɗa, wadde so a ƴeewi wadde ɗo ko baɗal ngal. Baɗal. Ko ɓuri heewde ngannduɗaa hoore ma ɗo, mbimi ɗo ɓurɗo heewde ko kuutorɗaa ɗo ko baɗal. Taw ko baɗal muumal. Woni wattude. Wattude. Min ɓuri heewde ko puɗɗoɗaa ɗo ko baɗal muumal. Eyi. Jooni noon, eyi, so a watti ɗum baɗal pirlitangal, taw he ndeɗa helmere. Hay baɗal? So a watti ɗum baɗal pirlitangal. Pirlitangal. Eyi, wattude. Mi ƴetta tan arde. Eyi. Arde jooni. Eyi, ma yimɓe paam alkulal muumal ngal ma. Arde. Eyi. Aɗa waawi wiide mi ari. Mi ari. Kono a waawi wiide mi ari, min Mbiyata ko min ngari. Min ngari. Ay jooni, muumal nani, kono laaɓngal ngal ɗon nani. Wona? E jooni njiɗnoomi tan ko pour haa yimɓe paama nafoore kojo mbo. Eey, nafoore ko, eey, c'est-à-dire ɗon jooni, oɗo nga, on kojo, on rampili, kojo mbal ngal rampili ɗum ɗo ga dow ga. Ay, mi ari. Min ngari. Min ngari. Eey. Hannde a natti. Ɓe ngari. Ɓe ngari. Haa jooni heɗi. Kono aɗa waawi wiide kadi o ari. O ari, kono ɗo, won ko woni ɗo. Sabu so alaano ko wonnoo ɗo, a wiyata min ngari. Wiyata ko min ari, min ari kam. Hay so ko pulaar ne wonaa mo meno. Ala, ala. Ɗum waɗde alaa sago baɗoowo ara. Mi alaa sago baɗoowo ara. Eey kay, alaa sago. Alaa sago baɗoowo ara. Eey, kono min kam mi ɗo kam mi faami ɗo, sabu no naamne ɗe mbayi heewde ni fof, a tonngi ɗum e E jaabol gootol. E jaabol gootol. Eey. A holli kam, hijjande ene fuɗɗoro alkulal muumal, joofira alkulal laamngal. Kadi a jaabtiima, ene fuɗɗoro kadi alkulal muumal, joofira alkulal muumal. Kadi, to bannge silo hijjeewo, fawi koye hito nanɗe. Kala no nanirɗa, ko noon, noon. Ko noon taƴirta ɗum. Jooni wadde sa woni ekkotooɗo binndoowo bayɗo no yam, wadde saɗa ekko, puɗɗorɗa ko, gonta koye hijjude hakkille ma. Sabu jooni, sa wi jooni Mammadu, a nani heen mam, mam, ma, a nani du. Ndenndina. Mam, ma, du. Wona. Ɗo jooni sa ƴeewi, ko muumal laamngal, muumal, muumal laamngal, muumal laamngal. Jooni ɗum tagi wadde, ɗum woni nafoore hijjande. Sa anndi hijjande tan, a waawi hijjude tan, a winndata ko ñawi. Eey. Aɗa anndi, no, a fotaani winndude ko ñawi. A fotaani winndude ko ñawi. Eey. Sabu sa taw ka kay a anndi woni hijjande. Sabu no mbinnduɗaa ɗo jooni, aan a hijji haa paari mbinnduɗaa Mammadu o. Eey. Jooni sa paari, sa renndini ɗum, holko ɗum rokkat ma? Rokkat ma ko Mammadu. Hokkat ma Mammadu. Ma, du. Mam, ma, du. Wadde, alaa sago neɗɗo saɗa winnda, ɗooftoɗaa, mbata ko taw ko ɗooftoɗaa nanɗe maaɗa. Ɗooftoɗaa nanɗe, taw siɗi ma mbaɗen puɗɗoto taw ko yamne winnda. Kala ko nofru ma nanni, tawa aɗa waawi winndude ɗum. Aɗa waawi winndude ɗum. Tawa ɓayra aɗa waawi winndude mam. Aɗa waawi winndude m, walla ma. Aɗa waawi winndude a, aɗa waawi winndude m, won wiyooɓe ma ba, a ba ca, ca, hono ɓen mbiya ma, ɓe mbiya m. Kamɓe nganndi holko ɓe panti heen. Eɗen nganndi kam, so wiyaama muumal, koko haalata. Ndeke tan, so a wi ɗum m, alaa ko firti. Kono ma, so a wi ɗum ma tan, aɗa anndi won ko a hijji ɗum. A hijji. Wona? Ndeke noon, so wiyaama muumal, so a wi ɗum m, mbo sikki ne selli. Wona? E ndeke noon, a waawi winndude ma, kono nanɗa ko mam. Wadde ko m, a e m goɗɗo woni mam. Ma, ko m e a. Du, eɗen nganndi ko d e u. So a renii ɗum noon, wona Mammadu. Faami? Ɗum ɗo wadde heñotooɓe winndooɓe, wi taw ko heñotooɓe wayɓe ne ɓe winndotoo, winndooɓe tan keñoo tan, keewi tan ko samminde alkulal m ngal, mbaɗa ma, ma, ma du, ma, ma du. Sa waɗi, sa winndi ɗum no Farayse ni. Ni. Mamadou. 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 Ko Mamadou. Ko Mamadou. Mamadou mbinɗa, a wiyaani Mamadou. A wiyaani Mamadou. Mbiɗa ko Mamadou. Sabu a salmini Ɓayde kay wona Farayse janngata. Wona Farayse, a salmini alkulal muumal gootal. Sibu ko waaji ceernaajo ko wiyatno e cammalle ko. Sabu cammalal Mamadou jooni ko mawuji ɗiɗi. De. Ɗum woni cammalal Mamadou. Cammalal mum ko ma. Ina waɗi mo goɗɗo ni. Mawuji. Cammalal Mamadou. Sa waɗi ɗo jooni a. A waɗi ɗo jooni a. A waɗi ɗum, a dañi Mamadou. Ɗum tagal wadde ko joom cammalal ko janngintinoo ko, won dañi heen saaji wadde ndooɓa. Eey. Ndooɓa tan ngannda ko njiɗɗa winndude ko. Eyi. Ɗum noon aɗa anndi cammalal kay? Mbiɗa anndi ɗum kam ko amde waɗa ɗum walla ko heñaade? Alaa. Ko ganndal tan yetti ɗoon. Wona amde. Ko anndinde yimɓe tan. Won ko tagi cammalal yaltude. Cammalal so won ko ŋakki mum ko so artaani mum wontata catal. Wontata catal. Wadde alkule mum, e laaɓɗe ɗe, ngartaani e cammalle ɗe, wontata catal moƴƴal. Wonta helmere janngotoonde. Sabu alkule laaɓɗe ɗe, ko kanje ngoni kijjooje, kanje ngoni masooje, kanje ngoni kaalnooje alkule muume ɗe. So ɗe ngaraani, alkule muume ɗe kaalta. Il faut ko ma muume, ma laaɓɗe ɗe ngara, nde wonta catal. Nde mbaawa dañde catal, catal ngal waawa waɗde wooda ko waɗi ko, wooda ko waawi firtude. Waawa firtude. Eyi. Eyi, kono mbeɗa anndi a jaabtiima naamne ɗe e dow ngannduɗaa hoore ma wattude e juulde, e koolaaɗo, e arde. E juulde? Juulde, e wattude, juulde, koolaaɗo, e arde. Ko ɗeɗo kelme nayi, ɗeɗo kelme nayi, tonnguɗaa naamne, ɗe naamneɗen ɗe fof ne wayno yalti heen. Wadde noon mbiɗa anndi, no mbiɗa ni tan, mbiɗa yiɗi ngaroyen e ngannduɗaa hoore ma, so a wi silo hijjande, mbaɗen feere ngaren e silo maande o. Ɗum ko addi ko ɗum an ɗo ɗum ngol, silo maande o. Alaa, ɗum Eyi, ko no wiyetee, eɗen mbaawi tonngude tan e ko naamndiɗaa ko, wonde silo hijjeewo fawi koye hito. Ɓayde en nganndi silde huunde ko waɗi ɗum gane gane. Gane gane. Wadde ko kala ko no nanirɗaa e nofru ma ni, daaɗe ɗe, ko daaɗe ɗe peccata helmere nanɗaa nde. Ko nanɗaa ko helmere nanɗaa nde, koye nanɗe ma peccata ɗum e daaɗe. Aɗa anndi jooni won wiyooɓe mam, ma, du. Mam, ma, du. A faami de? Ndeke no nanirɗaa mam o ni, alaa e sago aɗa waawi winndude m, aɗa waawi winndude a. M ko mam, mbinndaa kadi m, mbaɗaa a, mbaɗa waawi winndude d, aɗa waawi u, wadde a waawi winndude Mamadou. Sabu addan ma waɗde ni laabi tati. Kono ko wonde ko nanirɗaa ni. Eyi. Wadde nganndaa kam ɗum ɗo ko kijjanɗe tati ngonɗo. Ɗen kijjanɗe tati holno mbaɗta ndenndinaaɗe haɗe ngona? Haɗe wona helmere. Haɗe wona helmere. Eyi. Ɗum noon ko aɗa waawi waynaade banndiraaɓe ɓe. Eyi, ko noon, no mbiɗa ni tan, a jaaraama no feewi. Hannde kadi en njanngi e silo hijjeewo, ngam kadi no wayno ni, so Allah jaɓi, inchallah, ma banndiraaɓe he ngara kadi, sabu a waawaa wiyde aɗa waɗa silo maande walla waɗa konngol, tawa kadi a waawaa konngol ngol, tawa a waawaa seerande yimɓe ɓe haa ɓe ngannda holko woni hijjande e nder konngol ngol. Wadde noon, ko kijjanɗe ndenndata nde waawa wonde konngol. Hito mbiɗa jogii ko nanɗe, no nanirɗaa ni ko noon mbinndirta. Wadde kadi a jaaraama no feewi. Wadde haa yewtere men aron, so Allah jaɓi, inchallah, ngaren e silo maande o, so Geno o ñaawi, so Allah jaɓi, inchallah. Kadi ɓe njaafo, ɓe ngacca hakke no feewi. Kala kadi ko ooñi, ɓe ooñca men heen kadi. Ɓe ngannda kadi won ɗo tan kadi ko, ngam ko min e maɓɓe kamin gootum, ko aan woni ceerno. A jaaraama no feewi, seydi Thiam. Alaa, wiyde ko mi ceerno kam ko mataw ko ɓurtinde tan. Min kam mi wonaa ceerno, ko mi almuudo, ko onon ngoni seernɓe. Sabu ko batu jannginoowo, kañum woni ceerno, onon kono jannginooɓe, min ko mi nattuɗo jannginde. Min hay so mboɗo janngintinoo ne mataw koko ɓooyi. Ko onon ngoni seernɓe jannginooɓe ɓe. Ko wiyde tan, no mbiɗa ni, kadi e nde wonno ɓe mbi neɗɗo janngata koye pergitte muɗum. Sa namdimaami ko mi annda tan, alaa e sago mi huppitoya defte. Sibu mboɗo anndi ɗum ɗo ko kaalmi ɗo ko ne waawi tawa alaa e hakkillam, alaano e hakkillam. Kono namdiɗaami ɗe, mi waɗi feere haa mi anndi, haa mi adda yigge, holto njiitanmi ɗum, haa mi annda hol silo hijjeewo, holɗo fawi, e kadi kijjanɗe ɗe holno poti, e so tawi hijjande na fuɗɗoro mo alkulal laaɓngal walla muumal, tawi ne wattindoro alkulal laaɓngal walla muumal. Ɗum fof en nganndi ɗum. Wadde en ndokku yimɓe aadi winndande men faande so weli Geno. E encore une fois, en njetti karallo o, hono Alassane Sow, ɓinngel meɗen. Ñaagane on Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe. Kadi en njetti kadi denndaangal yeeɓiyankooɓe men, eɗen ñaagiiɓe yo ɓe ngaddantu en wasiyaaji e caatagol ko mbatten ko. Nde wonno enen, en etoto tan, ko heddi ko, ko kamɓe jokkitta. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haa sahaa goɗɗo, inchallah. Ka KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe mooftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegaal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawii ko oto ma njogiɗaa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗaa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓataa. Walla naatɗaa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗaa, njoɓirɗaa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗaa, fof ina jogii ko ene ustano ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegaal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeyaa hoore ma, njeyaa jawdi ma, mbemnaa nguurndam ma.